Min on mi heɓaali taw musicien jo mo mi ɗaɓɓiri jooɗodugol ma fii waajagol. Donc haray min ɗum ɗon newanaaki lan nii ni. No gasa ngol konngol ko ɓe haali ɗon, ɓe tanƴini si ngol yottike ɓe, relation créoto hakkunde maɓɓe, ɓe yaha ɓe yiido e maɓɓe, ɓe yewta ɓe haa ñande goo ɓe accita yimugol ngol. Ko ɗum min mi heɗike yewtere nden, kono min ko mi waawi e yewtere nden ko moƴƴagol sikke e siɗɗo mum on, naɓira côté positif. No gasa bano Adama si tawi inni no faala yiidude e yimooɓe, moƴƴen sikke e makko. No gasa hara ko anni e makko on ko yiidugol e maɓɓe, waajooɓe fii no ɓe accira ngol yimugol. Hara o so'i wondema ɓen ɗon no gasa ka société si ɓe yewtaama ka ɓe acca. O anndi bonɓe ɓen Joomiraawo innaali wata e wondu e bonɗo. Kono Joomiraawo inni sa wonda e bonɗo hara anni e ma on ko fii no accira bonki makko kin. Min ɗo si mi inni la yiɗi musicien jo, haray no kaani, sabu honɗum goɗɗo duwaaka yiɗude bonnooɓe ɓen. Iɗa waawi yiɗude personnalité on, kono hara ko yiɗirɗaa mo ko fii yo accu bone on. Hara iɗa faala ɓattaade mo, no gasa ngol konngol ko ɓe haali ɗon, ɓe tanƴini si ngol yottike ɓe, relation créoto hakkunde maɓɓe, ɓe yaha ɓe yiido e maɓɓe, ɓe yewta ɓe haa ñande goo ɓe accita yimugol ngol. Ko ɗum min mi heɗike yewtere nden, kono min ko mi waawi e yewtere nden ko moƴƴagol sikke e siɗɗo mum on, naɓira côté positif. En anndi Oustaz Abdoulaye Mombeya, ɓe wonata yiɗuɗo musicien, parce que yiyaali ɓe haa nde ɓe yima. Donc, si tawi ɓe wowli ngol ɗon konngol tun, en fuu en ñaapitike e maɓɓe, en inniti to naa ko haani, ɗen duwa moƴƴude sikke e julɗo. Julɗo si wowli konngol moƴƴu sikke e makko, haa tawoya naa ɗum. Ko ɗum Ibnul Qayyim o maaki wondema si julɗo bonike e maaɗa, ɗaɓɓan mo ngantooji 70. Sa heɓanaali mo nganto, wiya ko himo mari nganto kono a anndaa ngo. Donc, yewtere nden, faamuɓe yewtere nden ɓen no ɓoyli, mi wilan conseil ɓe yahugol yiida e maɓɓe taw, ɓay ɓe wooda, hiɓe wuuri, ɗa waawi hennaade numéro maɓɓe, annda ko fii honɗum ɓe woliri yewtere nden. Min mi yiyaali nde ko yewtere tawaynde ko duwaande waɗde acharnement contre personnalité maɓɓe on. No gasa hara ko ɓe faalira yiirde ɓen ɗon, ko fii waajagol ɓe, fii no ɓe accitira yimugol ngol, ɓay ɗen felliti kamɓe ɓe yiɗaa yimugol ngol. No min mi anndi mo kala no woodi ko Allah subhanahu wa ta'ala hoynani ɗum. No woodi ɓe Allah hoynani yiidugol e personnalité ji njani, waajooɓe fii ɓe iwa e muɗum. Kono si tawi an Allah newnanaali ma ɗum ɗon, hoynanaali ma ɗum ɗon, an kadi a waawi wakkilorde ka mo kala ka Allah subhanahu wa ta'ala hoynina ɗum ko yo wakkiloro ɗon o ɗaɓɓira aljanna. Min on mi heɓaali taw musicien jo mo mi ɗaɓɓiri jooɗodugol ma fii waajagol. Donc haray min ɗum ɗon newanaaki lan nii ni.